bandiraɓe musidɓe julɓe ko arnoɗo haaldude e moon alhaali médecine traditionnel taw noon ko golle ɗe ceerno El Hadji Mouhamadou Sarifa Diallo mbo Zawiya gonɗo toon to cité Aline Sow Golf sikki ala eɗen jiiɗi wadde présenté leɗɗe ɗe oɗo neɗɗo fof neɗɗo debbo wonduɗo e kyste de l'ovaire e kyste liquidier oɗo itta e ɗum ha laaɓa o waɗatake opéré so feƴƴani 7 centimétre minen koye 7 centimétre min haala tan par ce que gollal fof dystrophie ovarien polype polykyste dystrophie e ko wayta tawano noon ɗum ɗo itta e ɗum ha laaɓa oti a règle o normal inchallah ko dokkal umringal to jomiraɗo nde tawno ko wawde ɓuuri wasde wawde woni eɗen mbawi hetade hen El Hadji Mouhamadou Sarifa Diallo ɓuuri hen yajñade ha ɓuureno famde kala joguiɗo fibrome ko ɗum addata yiide ella ko heewi wono kyste oyaɗa règle o no retarda kono oɗo règle o tino wiya ɗum laabi ɗiɗi e nder lewru oɗo itta e ɗum haalara ko nesnesi oɗo siti o yimɓe hewɓe taw ko sitiji ɗi tampini ɗum kono ɗum ɗo inchallah ma on ti yi hen nafoore ɗum ɗo neɗɗo gorko so wiyama o dañata ɓiɗɗo so ƴetti oɗo inchallah paquet aji tati numération aray mobilité ara vitalité ara ɗum fof wona normal inchallah hewɓe ƴetti ɗum ɓe yi hen nafoore wonɓe France ɓe noddi ɗo ete ko feccere tan ɓe ƴetti ɓe wiyen machallah ɓe addi kaydaji ɗi joguinoɓe azosperme azonosperme oligosperme sévère ɓe ƴetti oɗo ɗi ñiwi ha laaɓi inchallah bisimillahi taala allahu karim haɗa ko teddungal moɗon Mariam bulan kaaje hay do wonno ha jodi Mariam kono maari ayide mini futti saha ñama jabare ɗiga yejjirine garnomi ɗo nde nde o wurtinde o fasde jabareji mabɓe hunde ne way tan no laaɓe maɗani gallo kam acciti jabare mariama maɗani kam gallo hikka hamo inchallah kaɗo korka kam kadi oɗo ari oɗon pamudin korka ka waɗa sabara yo tino tan saabu allah yo defanam mbora he haade korka arde korka kam yo wallu hen yimɓe tan mbaɗa wonde estama bismo mum yahmi addi bagage keddiɗo mariama bismi addi bagage keddiɗo won sahuji ɗi nan toon ittat ɗum ɗo noon elle jooɗiɗo wala hawla ala musor arta hani ala deede mi o hodno yo futmako ala miɗa hay goto ƴew ala waddi bagage hayru natti ɗum ani kam de demde moɗon kuɗaɗe wona pulla fuure ko yi fo haala haade ma golla mi hela manna makko kadi joni ƴettiɗa annene joni ƴettiɗa annene ko tara nder mugara sora warga a dañi boɓi kay mi dañata boɓi bandiraɓe hikka jogaɗani weɓde de te no jiirum tullay ni e oɗo ni kamɓe ɗiɗo elle keɓe même systéme mi waddi a bagage o mi ara Mariama mbaɗa fema gila ñammi ɗum gongat tan ne ɓayri ñamde ɗum ɓoɗo honne weeli mi haalan ɗum neɗɗo so yi Dakar tan addana yimɓe yo addan ɗumen koltu moƴƴi fugga jayujen ndeŋujen on mbaddata ɗum iyan tuuba poɗɗo ma gaddama am ande jooɗi ala tuuba poɗɗo ma ba fugga jayen dañ assalamu aleykum aleykum salam wona ka kodde bew ene jiɗɗon futur ko ɗo gafliɗon ñaamo yo mo jaɓɓata man an ya lelo mbaya no juulete ni mbiya neɗɗo yaɓɓata ayi mbaɗa ara kay gummoɗa barke Allah sa yiɓiri kam mi yofton yaafo jahaali jaran yaafo min toñma yaafo barke am yoɓma ha pusa yaafo mimi taɗani duho de mimi taɗani duho wonko talmi goɗɗum ko wala duho goɗɗum sa jaɓɓinan mbira ɗum ko yaafo yaafo gasi alhamdulillahi rabbil alamin masiki tan on tinano kewi ko addi mbuɗi an kam mbuɗi han ganduɗa an nouvelle on keɓano mara gonani e leydi he lewru yiyama alhamdulillah Allah lewru yiyama
pourtant mi ejino ɗum de kono mi wattani hen haqqillam tan ga kullo korka alay sago ma sa wattine hakkille ma aade ko joni ga ko nandi eyyi alhamdulillahi rabbil alamin sabu ene sadi Allah rokkuma tawtoroɗa lewru ha lewru hirande arta aɗa wuuri aɗa selli haydara heɓanima aɗa foti hamdinade sabu won tawanoɓe rawane tawaga hikka woni hen ene jahanno joni natti wawde yaade e goɗɗum enen noon jetten Allah no feewi ɗum noon en naate lewru mawndu lewru yurmene lewru promotion kala ko mbaɗɗa gotel temedere mbaɗanteɗa ene eyyi kono naɓunoma juulegol julde o yan kanko addegol lewru noon naɓunoma ala mi yeehi min jii lewru imam waajima o wi goto fof so yettima e galle mum yo yettin minne mbaɗa yettina ala ɗo no doñogo ni an moɗɗa ko heeru kularaji moƴƴi joni noon mbaɗa yetta Allah no feewi kadi hikka hari welti sa yi kadi bettimi e korko hikka ka banam debbo oɗo deydi amen o ko baɗɗo ko hay goto waɗani kadi o suusi ko hewɓe kuuli sabu o jokkiɗo endam ummade to e ngol ɗo ɓuuɓol no wayi welde horde ni ngara ɗo e Fouta no wayi wulde ni a holliri tigui an aɗa yiiɗi min aɗa horsini min Allah weltanen eyyi miñiraguelam ko ɗon noon kalantumami ko jinmi ko ko an haali an wi mi ummima to Dakar to ɓuuɓi to mi ari Fouta ɗo wuli ɗo koɗɗen ko ɗo mbotu dasa kono noon sa yi mi ari hoorandema korka ka emi ñamdu moƴƴude de condition ngajam pawanmi kumtari gertoɗe bottari ndi tew kejjari ɓoccoɗe ɗeɓe mbaddata e bor sukaɓe ne ndefa ɗum no wayno plan ni mbadda hen ko wojji ko ala ko wayno essence ko ɓinne anda soka portojo saucisson mbad gueɗel hen foof noon yo yaade zimu yaade e boisson e tufam mi ñama ñamdu moƴƴur mi hoora e dow jam mi gayna e dow jam somi yeehi ɓe gorko gummima so ɗum ala mi hoorata ene kono gadduma ɗo ko horugol adduma ɗo walla ko noosugol adduma ko galle bamma walla ko galle banam gorko ko galle moodi an ni ko galle moodi ma galle moodi an galle horde addora e mbuuɗi ma galle ko galle makko so mbaɗa aɗa horde ɗo mi addata ɗum haalis merde an haalis ma boy fils an ko jimi halandem Alassane an jimi halandem Dakar onon ko heegaɓe toon o ñamata han ƴakkon peɗeli moon e oro o ñamata ƴakkon peɗeli moon ara ɗo faw min sartuji ɗum ɗo tawi ka keegaɗo wona ɗo kartatade Alassane a yan yimalde ma yan ka iblis annen ka naafiki sa ono e elman wi gofo e galle mum minen gofo yo hoor korka mum te min mi hoorani o jiguen droit hay goto fiyata men mi hoorani hande mi hoorani janggo min nene baba ko koram kom ko hangan mi hortata korko gotka Alassane a mawnide dej mi hortata korko gotka ay anan jimmi haalandem ay ko kalɗa ɗo ko o ko basɗo haydara ala saɗa yiɗi wurkaɗo nguuro are yam o ala guertoɗo ala tew min gam mi ala guerto mi ala tew min mboɗo jogui gara a jogui yamba fof mboɗo jogui hono mbaɗeni noddiɓe daño kaali onon ni keddiɓe ngala hunde min so tawi a simmoto yambama ha mbiya zengele gara ɗo nene merdinam ɗo gonnom hanke heccani ɗon gonmi de min mbiya fiir deede ay gorko noon wombata dote caggal e reedu ene jogo haqqille mi fierde attention arwacajajaɓa mbimi ya ar adi boɓi ar deede annen wa taw maɗa aɗa waɗa wadde o kangaɗo ça fait longtemps moƴƴi c'est bon alaɗa janggi tima entraîné boni sabu Allah deegi anneni tima sentiré casement guel 18 yoni gasi Alassane te kone ƴew aɗa ko jimmi haalandem kaldeɗa e makko momi haalde oɗon gandinimi oɗon gandimi de gasi noon anneni wadde moɗon ɗo goɓɓe ha mayde lofon way kam kono yerdani min ɓuuri on wonde sulare waɗon ganduɗa an woppam mbiya ham jaajo tulla jaaja lahara gila naɗa o pulla Fouta bone naatema moƴƴi gasi gila naɗa o pulla Fouta gadduɗa yimɓe bone ɓe ganduɗa ko liggoroɓe huuɗaɓe Allah mi wonɗa wolude an foftinam ar wayno betaraf ni allo asike singomeli fou
ayora sika da jakara am wona ko bi suhunya adan no be na nyama anani o wi kam singo elefu o yidi albade sa albi mo mi almo njaare ne njaare anya mi nyama wala sokudu ke mi nyama ana wana alsande ana wana alsando anani wiyam sonkude anani wiyam sonkude anko mi wawda sa sonki kam mi sonka tulay jewe yam andene jewe yam min bodo mi kalma hande mi da problème mi da cho yoni virgol yimbe ko mawnada o wona futti tan e mboro he nanata ma gilli subu suba ha hi o dum mi defata nyama safala nyama safala acca do ada mi fala ferma bousma wanani mi da problème mi da cho por tefto bedo gasi sabana gasi tin ay min nim sitini ko adduno ham do ko ittimi Dakar addime galle ma bada horo do gasi ko dum woni kam mi anda sabala ya fo tin min do gonmi do min toñi horam de Allah mon seedi min toñi horam moƴƴi sabala sa risino kumba kawo meden dum do fotta watama hen ko nanuma be ful rutto caggal be ganda haggille ngala o wad be nani be ni gasi ayi ko warata mi ko ayi ko kono gasi ayi gasi ayi o wi kam konko tey gasi sabala ni wona min ko mi hoore wotere onon tata be fo mbawi do gulle oron jane yam on nani mi nenoy ay mi nenoy miije me baboy sabi ngurno wallahi jom surma watta xam ni ba jogi gallam mi dogana galle ko nam gorko jom surmu no wala walla joni bara huya ma nani yoni o fala ko dalani woro woynumo yoni way o so wi sa wadi no ni ayya tawno ho deji kana de jodi ara wada muni le cemedo kalo korgolam do ni baram wada ni tan opam sa deji nu fo tawra kam en ko mi wawda am bawmi woddo tammi pi wawe ko jaaje ma pi ada woddo wala woddo ra ala min ala do pi ala min ara dani ba jaaje finna salibi ke jango ay sa wodi suma yo ngatarna jaaje salibi immo ko jaaje ka bari la do salibi ka mo jintina gi day sayar fini na modo do taksan tawanma mi noddi ma mi tampi jara so hejja hini konko wona koro jara ko mo hejjo mi noddi ma mi tampi o ina dum fewnu bolo wurtu bolo yari bangi bismillah tajatullahi ina lango ngi dey epido wala emi ko rumde gosi kono falla hay dum ne ko mo maro kedda sikude ko gerto simila acca joni wakto yonede binne joni ko salatu hayru mina dum do mi anda ko wonno kadi Allah danda mi hejjade gosi dum do sa nyami dum haari ma julde salar tawr ka doli onno gosi ko kejjari dum sonano warma ciof ari nyalla tan taroyaade ene jajatullahi yimɓe goni koye salar yimɓe ko ɗani sabol usuɗemgal ma ngal ara mo jimi haalandem wota finditinama anani on ko heddi hen ko mbimam wota finditinama e affaire ma ñakkude fayde de findi hollu hay hejjade ndiyam ɓolam ɓurinimi hejjade gosi eneya keɗɗa sikkude ko guerto mi defe guerte o fajiri ɗo konto meɓata guerte oppo haalade annene deed ande annene an kay ñam gosima tan ɓay an ala ko jiɗɗa ala ko ganja rawanu noon so ŋurani ŋarani laacel muɗum yaɓɓe gosi ko kejjade sa ñamala hay so gosa hima gosoɗo maɗo sa ñamala yawwalɗa an konɗo falɗa mi yiɗa coode konɗo ñam saɗa ñama keran ko min tu suusta wolugol a suusa wolugol oɗo yo fanko an joymi konngol ñam de ƴa oppo alasan kay ɗum tahi wawa hoorde aɗa hoore tan heege no warma ɗum kay sa hoorani hen Allah windante baraji
safala ora safala acca ɗo ɓeyɗa mi goranta ɗum ko hajumani Allah jarama jarama anda ɗuuɗi haala dede no goside ɗa woɗa wowla tum ɗa wowla min ɗa gon ɗum sonkata omo jajama ɗo haala ɗoppu haala wendogo moƴƴani kera ko min memmini haala ka hoto jaabu comme mo memmini haala ka na jajama innum konko yo fanko dara go ko wanda ñamade gon tami ferme boolon jooɗi accan ko ñamata fermata bolo de mi ferma boolon a ferman hunu ma on bolo kamo fermata ɗum ɗan ndiya moodiyam mi anda gon ɗum faalaɗa kono sa rennaki legan moodiyam ɗan ndilangoy jemma on ɗan ndigoy ko woni ka suudu jemma jamma ɓenni awa jemma wartay na suuma e lanni ɗan ndigoy ko walata wadde ko ga wiyata ka probléme wala jokku wonde wadde ko watta ko ɗingoyɗa mi haaldanimade ko deɗam kaldu ko deɗam kaldu mbimi oye ɗemgal mi fewno ɗo ko min wonɗa wolde na kanko na jajama ko min ay sa mi waɗini haade mo koyde ko buuri koye min aɗa ni ko an jingan tu woya nena jara ɗum ɗo fof koy ko fitami halke ka suudu mi yiɗa haala wendoga tan o fo ha ñalawma kala nde o haaldema mi itte ñiire makko ombo kon an so haaldema ñam itte ñiire nde kere na suuma yon fof ko ɗo woyi ala ɗum eyi ha yeeso law an ara ko an o ɗum ɗo fof koy ko fitami halke ka suudu hatta mi halkete ton ha an somi lañcalima ton an lancu gosi ɓuuri wel lancu gosi o awo min koye haala kam mi gaynata haala kan hannde kadi nagandi kon ɗumi waɗatama walla gandi onon ɗe sénégal ji ɗo